jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pini TV en garti e kattande jomiraɗo e subakande o kam jettunoɗon ko sifa e kelle gadane jandeji ɗiɗi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi aljuma capantati e goho lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ko sifa e kelle gadane jandeji ɗiɗi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde le point jayde le point kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon forum Galsen ɓe mbitande ko Sénégal omo ganduɗa kam woni cuddiɗo hoorejo leydi ndi Absa Faye kañum oɗo saaha joni fandare muɗum ko ƴellidde ko yowiti e alhaali systéme woni tan koko yowiti alhaali safaro ɗoyte e nder leydi e Sénégal ko noon kadi e nder dunde Afrique ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetende jayde le point ɗum ko caggal ɗin ɗon konngol ɗi ganduɗa kay kanko premiére dame cuddiɗo hoorejo leydi ndi Absa Faye o habdi ɗum e on ɗon forum mo ganduɗa kay kañum woni forum Galsen Afrique ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kam woni jayde le point kam musimen jaydiyankoɓe ɓe garti e konngudi mo ganduɗa kañum woni Maimouna Ndour Faye on ɗon jaydiyanke e debbo caggal nde o nangano toon to ɓe ganduɗa kañum woni gendarmerie kanko noon caggal nde o ɗaccita e ñalawma hanki o kanko Maimouna Ndour Faye o suuti e konngudi ko yowiti e ngal ɗon gollal makko ngal o woni e wadde ni jaydiyankagal hollitino wonde kay ɗum ko ganduɗa kañum woni code de la presse ina yamirimo ɗum ma o ɗofta ɗum o waɗa ɗo foti ɗum o waɗirta ni kono ɗum ko kam musimen jaydiyankoɓe ɓe garti e on ɗon debbajo biyeteɗo Suzanne Diop ɓe mbitande ko kanko woni magistrat gaddiɗo wonande kay mo leydi Sénégal ko kam rutti e jomuɗum ene yarano e duuɓi temedere e goho ɗum ina tawe e jayde le point e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde direct news kañum arti koye alhaali audition wonande kay omo ganduɗa kam woni Moustapha Diop ɓe mbitande ko audition Moustapha Diop kañum kay woni ko sifa ɗum wonata noon ko ñande 6 lewru novembre fandu darade hono no wiiri kamɓe musidɓe jaydiyankoɓe ganduɗa kay ko kam woni e jayde ɓe ganduɗa kañumen goni direct news kono ɗum ko kamɓe musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti e on ɗon jeeye mo ganduɗa kay waɗi toon to duɗal jaabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum noon ko caggal étudiant goto nde hawri toon e leƴal ɗum ko caggal nde o diwno deuxiéme étage hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde direct news jayde point actu kañum arti ko e lewru novembre ɓe mbitande ko lewru novembre gonga e gonga wonde kay ɓe ganduɗa kañumen goni heptinaɓe e nder leydi ndi taw ko wonɓe toon to suudu dumbirdu ɓe mbatti toon noon natal omo ganduɗa kañum woni Moustapha Diop wondude e Lat Diop omo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga Farba Ngom Lahirou Sarr e wondude e mo ganduɗa ko kam woni Maodo Malick Diop ɓe kala natti mumen jayde nde ɓe yini ɗum ɓe garti noon ko yowiti alhaali ñawoje ɓe ganduɗa kañum woni Moustapha Diop kam e Lat Diop ɓe mbi ɗum mon noon wonata ko ñande 6 lewru novembre omo ganduɗa kam woni Badara Gadiaga ɓe kolliti kañum hettama ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen Abdou Nguer kañum wonata ko ñande 12 lewru fandu o darade hono no wiiri jayde nde ɓe kolliti toon omo ganduɗa kañum woni Lahirou Sarr Farba Ngom kam e Maodo Malick Mbaye ɓeɗo kam suwa taw sarɗede hol jalngu jogori huccidde heɓe ɓe ganduɗa kañumen goni ñawoɓe ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay kam woni jayde point actu kono ɗum ko kam musimen jaydiyankoɓe ɓe garti e on ɗon sitting mo ganduɗa kay waɗi toon to yeeso 7 TV ɗum ko wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni e jaydiyankoɓe kuccitno kawruno toon gam hollirde mettere mumen no woni e yarude ko yowiti alhaali jaydiyankagal to ete nder leydi ndi ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetende jayde point actu jayde quotidien le quotidien kañum arti koye alhaali Maimouna Ndour Faye kam e Babacar Fall caggal nde ɓe ɗaccita ɓe mbitande ko yaari e caggal ko noon ɓe mbi ko reculade noon hono no ɓe mbiri kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Maimouna Ndour Faye on ɗon debbajo jaydiyanke ɗi ganduɗa kay suuti ɗum ina tawe jayde nde kono ɗum ko kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti toon ne kadi e konngudi omo ganduɗa kañum woni Mamadou Ibra Kane ganduɗa kay kañumne ko jaydiyanke
artiru haalirde wiyetende ETV ɗum ne ine tawe e jayde ngannduɗaa kay kam woni jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien kono noon kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti e on ɗon étudiant mo ngannduɗaa kay ko janɗo toon to deuxiéme étage toon to duɗal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop ngol Dakar hawri e lejal kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe garti ɓe mbi noon ɗum ɗon noon waɗi ko caggal de moto goto waɗi explosé toon to duɗal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar taw noon ɗum waɗi koto pavillon A hono no wiiri jayde ngannduɗaa kay kam woni jayde quotidien le quotidien jayde Walf quotidien kañum arti koye ɗin ɗon seppoji ɗi ngannduɗaa kay ne anniya yuɓɓine ɗo e nder leydi ndi manifestation mo ngannduɗaa ne anni yuɓɓinde ɗum lundiɓe ɓe kam e laamu ngu ɓe mbi tan de ko oɗo sahaa joni kay wona ko e haare mawde ngam ngal ɗon moɓodiral hara nde noon mone maɓɓe kala nene ƴeewo holno waɗata haa ɓura wawde heewde yimɓe hono no wiiri e jayde ngannduɗaa kay ko kam woni e jayde wiyetende e jayde Walf quotidien hono no ɓe mbaɗiri kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe gartine kadi e on ɗon sitting mo ngannduɗaa kay waɗino toon to yeeso 7TV hono no ɓe mbi ko CDEPS oɗo sahaa joni nden namdo woni kay ko yuti e ɗen balle ɗe ngannduɗaa kay ene fayatno e jeydiyankoɓe ɗum jayde nde arti hen jayde Suite quotidien ɓe mbi tan de kamɓe ɓe garti koye ko yuti ala haali ɗin ɗon seppoji ɗi ngannduɗaa kay ene nganni yuɓɓinede ɓe kollitinomo kay on ɗon marche national ko yuti e mawno marche national pacifique woni kay wonande kay ɓe ngannduɗaa kañumen goni FDR ɗum noon jayde nde arti hen ɓe gartini kadi kam musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe mbi FDR oɗo sahaa joni woni ko e testude hoore muɗum ngam ƴewde holɗo jogori tolnade e mbefeji muɗum yimɓe ɗum ko yuti e ɗin ɗon sungoji ɗi ngannduɗaa kay ɗin ɗon seppoji ɗi ngannduɗaa kay ne anni ɗum yuɓɓinde hono no waɗiri jayde ngannduɗaa kay kam woni jayde Suite quotidien jayde La Tribune kañum arti koye ɗen ɗon nangde ɗilɗi ngannduɗaa kay mbaɗino on ɗon débatjo Maimouna Ndour Faye wondude e Babacar Fall kam musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe garti hen kono hande kadi ɓe garti e ko joyti alhaali e goppitugol mabɓe ɓe kollitino wonande kay wonko niɓɓiɗi hen hono no wiiri kamɓe jayde ngannduɗaa kay kañum woni jayde La Tribune kono ɗum ko jayde La Tribune arti e Ahmed Ndoye mo ngannduɗaa kay kañumne ko jaydiyanke mo ngannduɗaa kay waɗama placé en garde à vue hono no wiiri jayde nde ɓe gartini kadi kam musidɓe men jeydiyankoɓe e kongude mo ngannduɗaa kañum woni maître Amadou Sall mo ngannduɗaa kay ko kam woni avocat kujje kinantoɗo mo ngannduɗaa kañum woni Maimouna Ndour Faye jayde nde arti e gonɗon seppo mo ngannduɗaa kay ko seppo jaam ñaw ngannduɗaa ne anni yuɓɓinede ñalawma hannde o taw ko FDR anni ɗum yuɓɓinde mbitan de ko préfet jaaɓi gonɗon seppo kono noon o wayli ɗin ɗon nokkuji ɗi ngannduɗaa kay ɗon woni ɗo seppoɓe ɓe e cuɓino hono no wiiri jayde La Tribune jayde L'Observateur kañum rotti ko toon to duɗal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum ko yuti e on ɗon jeeyi baɗɗo toon e ñalawma hanki o caggal on ɗon explosion wonde kay on ɗon moto mo ngannduɗaa kay ko moto chinois go sarseteno toon ɗum on noon waɗi explosé ɗum jeeyi sababu wonde kay hen étudiant goto jogui hen kulhuli diwi ɗum saabi kanko on ɗon étudiant o hawri e lejal jayde nde no arti ɓe mbi tan de ko ɗum ɓe garti noon e holno gueɗe ɗe jaari ɗum ine tawe e jayde ngannduɗaa kay ko kam woni jayde wiyetende jayde L'Observateur jayde Source A ko hen arti ɓe mbi tan de ko neɗɗo goto woni ko hawri e lejal yimɓe ɗiɗo gañima hen gañanɗe ɗum ɗon ko caggal nde on ɗon explosion moto électrique goto taw ko électrique chinois waɗi explosé toon to pavillon A duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe garti noon e on ɗon étudiant mo ngannduɗaa kay hawri e lejal toon to université to ɗum ko caggal on ɗon explosion on ɗon étudiant diwi deuxiéme étage ko hen hawri e lejal kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe garti hen ko ɓuri ko yajje e hello maɓɓe tati e nder jayde ngannduɗaa kay kam woni jayde e Source A jayde coftal ɓalli nde jayde Record quotidien kañum arti koko yowiti haali ballon d'or sénégalais 2025 ɓe kollitino wonde kay kam musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe mbaɗi ko namdal ɓe mbi ko hol jogorɗo wonde e ballon d'or e hitande e fande nde ɓe mbaɗi noon toon natal mo ngannduɗaa kañum woni Edouard Mendy Nicolas Jackson wondude Elimane Ndiaye Pape Matar Sarr kam e Ismaïla Sarr hol jogorɗo hen suɓede ngam wona ballon d'or sénégalais e hitande nde ɗo nde gonɗen ɗum ko namdal ngal musidɓe men jeydiyankoɓe ngannduɗaa kay kañum woni jayde e Record quotidien e waɗi ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗon ko min kemnoɗo ɗumnelade ko siifa e kelle gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubindo jayndeji wonata ko altine soko weeli guene ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji Pindi TV Allah jarama on jarama juma mubarak